eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e heblo men ɗimmiwo no mbirunomi on ni ko on tan watte so Allah jaaɓi inchallahu taala en kolli Allah kadi en ballima Allah ballowo yo wallu en ha mbawen dañde ko jiɗɗen ko e sifo no yiɗirɗen ni waye noon woni anniye meɗen ko jangguinde alluje ɗe alluje janggueten joni alluje ɗe so gari noon ko par alkulal jangguirten alkulal kala mase heeda banggue ɗum kadi ma wallu en so Allah jaaɓi inchallahu taala kala alluwal heeda banggue ƴetten alkulal ba masal ngal heeda banggue mbawa janngugal banggue ñalawma foof ɗiggine alkulal gotal so timmoyi tan ma yi jangde ma ɓuura yawde ɓuura webde kadi alluje ɗe mbasa junnede ha juuta ɗe laɓɓi tan ɗe potay ma jawa wawde ɗe taw juutata nde wonno gonga ni en jangguinino ɗe jangguinanoma ni gonga ɗe jangguinanoma kono on saaha taw en keɓani kaɓorgal bawa hollirde ko ɗum ɗo woni naggam joni noon ne woodi hen woɓɓe ganduɗa sa wi ɗum bi bu be andaɗo heedi joni noon ƴewɗen ganduɗen tawde en joddaki yoɗe heble tan heeso heblo ngo walla on taw son tiimi hen tan on tampata on ganata taw ene waɗe tan alluwal fof alluwal banggue kala ngal jannguɗa hen mbawɗa a sirte ngal ɗon eɗen jahara noon ha Allah walla en gaynen limto ngo e dow jaam taw en tampani en loraki en tampani en loraki joni noon ɗum fuɗɗoto ko ñalawma aset o inchallahu taala gandiron paamiron noon aset o ɗum fuɗɗoto so Allah jaaɓi alluwal gadiyel ko ba fuɗɗorte tawde on kollama masɗe ɗe on gandi masɗe ɗe hankkadi ko masete ko no masirte ɗum heddoto hankkadi inchallahu taala taw no garɗen foof eɗen gandi ko mbatten kadi eɗen janggi ɗum eɗen paami ɗum yo Allah hokku en nande e famde e jabde e gollude heddi tan mbaɗen hen balle mon no wiyani tan e jingere moɗon balle moɗon e jingere moɗon balle moɗon e jingere mon tan sohla hen wona goɗɗum on yi alluwa ngal so aroyi ko ni ngal wayata ni on ji joni ɗo sen gari on jiiɗo no winda ɓe windan ay windande masɗe ay windande ekko masɗe pular windande ekko masɗe pular goo joni so gari ay joynanɗo joynanga sen gari mbaɗen ɗo henne mo fooɗani o joyi mum goɗɗo mbaɗenen ko fooɗi ko joyi muɗum on jiide on saaha noon won hankkadi aɗa yiya ko jangata ko ene yaada hen kuɗol kollowol wonde ko janggam ko ɗum woni janggam ko alluwal foof waɗi alluwal goo alluwal ɗiɗi tati nayyi e limmore nde rewodiri aɗa yiya limmore nde taw hankkadi a tampata a anata heddi noon wasata goɗɗo jiɗɗo nadde hen e janggude taw anda ɗo rewata ha jangga wadde sa ari mbatta ko 00 ha gayna ay 221 woni Sénégal mbaɗa numéro o 77 nani 906 no a nani 14 nani 81 o nani on saaha mbaɗa yaya e jiɗo mbadi oɗo yaya mbatta yaya nani mbaɗa li oɗo li jiya WhatsApp o ngara kaala indema e yettodema nanɗa joɓa jangga naneɗa joɓa jangga e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo nani neɗɗo so yiɗi hunde ma hunde jarnamo kala hunde ko jiɗɗa ko so jarnanima hunde tan fiiti ka yiɗa sa waɗi Orange Money yetto sa waɗi Wave yetto kadi on kadi wonɓe WhatsApp ɓene banggue goɗɗi ɗi mbaɗe hen balle mon on wonɓe YouTube ɓe mbaɗe hen balle moɗon on wonɓe Western Union mona gara no woodi
riya ne woodi, mbaɗon heen fodde mon nde, ngaron e numéro he mbaɗon heen ko mbawɗon ko, mballon jingon, mbawon janngude. kono so tawi ka janngowo a wallan jannginowo ma, jiɗa yo aro jannginma ko tampere. hankadi noon bakkillen janngen, jakkillen janngen. ɗum ɗo kadi ko heble tan arowo ngo haale gila law. a jiɗɗo janngude o ngara bindoɗa gila law haade janngo arde, kadi taw kadi a hawri ko woɗɗoy ko. ɗum kadi walla min e waɗirdani. hankadi ko ni wattirte sahaji Allah. en jangi masɗe ɗe bange alkulle ɗe jangginama bange, en mbaɗi hen ekko seeɗa. hankadi no alluɗe ngara par gotal gotal eɗen jara haɗe gasa. so timmi tan on poftiman kadi gowoni ɗe ndewino ɗo. kono noon ngoɗon heblo nogo wayi ɗon ni ma won gonɗo to woɗɗi andata ko wiyete baabi bow. ko ɗo kam alluwal ngal aɗa yiya ko ɗo woni baaɗo aɗa holle ɗum, ɗo woni baa aɗa holle ɗum, ɗo woni naggam. so jangde yonti kadi tampintama ko alluwal ngal ganduɗa aɗa huccide andara. ɗum noon ko heblo ngo ko janggo fuɗɗoto. ngoye heblo gasi on kollama masɗe ɗe, on kollama alkulɗe ne mbiyete, o mbaɗama ekko woto ba o. hankadi noon allude ngal par gotal gotal. ba mase bange, ɓa mase bange, ca mase bange, da mase bange, ɗa mase bange. eɗen jara noon ha yetto koƴƴo bawal ngal, ngal kam wawata masede, wadde alkulal qawangal ara ɗon masire qa o kadi jokken golle. ɗum noon qawa ko janngoyte e nder duwuji meɗen ko way qul a'uzu en, ko way noon wala ko wiide haqqa qadrihi, haqqa qadrihi, haqqa qadrihi, haqqa qadrihi maga artondu. janngoya ko way noon e nder duwuji meɗen, walla ko wayno e duwuji men walla simoje meɗen. so janngina ɗum taw a andi fu lawa gotol hankadi welat janngude. noon ko ma ngara naata jiyana hoorema. whatsapp o ene woodi, whatsapp makko o ene woodi. an jiɗɗo jeeyede hen o oɗo numéro tan ndewata ngara kaala indema, yettodema. on saaha mbiya ka jiɗɗo nadde, joɓa naata, joɓa naata, joɓa naata jangga. sa wawi ko an jeeyi mona minen jeeyi, wona politique, gandal ala politique, jangga mbawa ala politique. tawde a teenoyani wadde mbaɗa kam ballal ma ngal. on wonɓe youtube ɓe mbaɗe hen balle moɗon, on wonɓe facebook ɓe mbaɗe hen balle moɗon, on wonɓe janta goɗɗe on jangga hen mbaɗe hen balle moɗon. on saaha noon balle ɗe balla en ha mbawi janngude. so neɗɗi o deeƴi noon mbiya kadi yo ar yo ar yo ar. en annamin on jii joni hay caméra mo mbaɗiren filme o o laaɓani. nafata noon ko caméra heeɓe joɗɗo mbawɗo filmude ha labta ceer. ɗum heddini hen joni caméra filmo ɗum ha laaɓa ceer, caméra filmowo ɗum ha laaɓa ceer. wamma kam ɗo tableau ji kam ne laaɓi ceer joni, heddi ko caméra e ngala. te portable ngal wawa jangguinirde oɗo banggue ni, portable ngal wawa jangguinirde ni oɗo banggue. nafata noon ko keɓen caméra moƴƴo, taw hayso wona mawɗo tan hakkidi tan mbawen ɗum fawde eɗen mbaɗe ko jiɗen wadde ko. yo Allah hokken noon wawde jingude ha keɓen ko jiɗɗen ko, ha keɓen ko jiɗɗon ko. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah gondi aadi men ko janggo inchallahu taala. ko joni heblete mofte haade janggo ar taw ari hen. ƴetto on e nder youtube mon, yetto on to facebook mon, yetto on to whatsapp uji mon. oɗon jangga oɗon mbaɗa balle, oɗon jangga o mbaɗa balle, oɗon jangga o mbaɗa balle. ni foti hoto hay goto ɗaw hoore mum. ano andi kala mbawɗa heɗade ɗum ɗon kalirta sa nanni mbiya ko min kaari gonɗo whatsapp naggam, walla min kaari gonɗo groupe naggam, walla min kaari gonɗo facebook, min kaari gonɗo youtube, min kaari gonɗo naggam. ɗo gonɗa fof e aduna he aɗa heeɗo hen tan a naftoro hen waɗi hen ballal ma daña baraji. jinga balla duusa, jinga balla duusa fodde ma no foti ni. sa walli a walli. ɗum noon ko wallugol wallata min hamin mbawa wallude on. somin dañi koye balde tan min gamat te jangguino yiiɗi ko waɗata ko taw ene moƴƴene keɗotoɗo. wadde numéro nan ɗon an jiɗɗo nadde o e janggude o, bisimilla ma ndewa ɗo. an mbaɗo ballal ma mbaɗa ɗo yetto min. so orange money, so wave, so western union, so mona garam, so riya waɗi hen fodde ma nde poɗɗa nde anne jeeɗa e jingoɓe he.
alluwal ngal ko ni jogi wayeede oɗo waɗa ko sappo dow sappo hakkude sappo less kadi mo jiino alluwal ngal mi ɓeydoya hen less to cuuɗi sappo goɗɗi beele mbawen dañde dow to wona masɗe ɗe hankkadi ganden ko masete koye masirte alluwa kala yahata noon kadi foftino on walla on foftino on walla on kala min piini amin ƴeewa koye foftino on koye walla on inchallahu taala jeewa wassalam ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam